Malick sikkana de hande e ceerno de ziyara de wa alaikum salam mi salmitima mi salmini dendagal bi Madina Gounass Nadio taweteɗo ɗo gonɗo ɗo haalani yimɓe dawol e ziyara o hande ko dawol aset oɗo ñande ɗiɗi nde o haalini dendagal bi Madina Nadio yettima ɗo ardi hen belamma muɗum ardi hen doole muɗum ardi hen almudagal muɗum ko yettere Allah dawol mum dawama machallah kanko wasiyoɗa mbiɗa wasi o dendagal bi Madina Gounass Nadio kala ɗo wawi wonde yo tinno e almudagal yo tinno e diine muɗum yo tinno e neebi e won noon sa yi ceerno meɗen sexiraji diine o daɗi waliyaɓe hewɓe e o daɗiriɓe ko fannuji kewɗi kono alhamdoulillahi yimɓeɓe jeemiri dental ngal ko needi denta Madina Gounass Nadio kala ɗo wawi wonde e to jaltuɗa to gonɗa e leyɗele he gonɗuɗa koye almudagal maɗa tinnoɗa e needi maɗa tinnoɗa e diine ma tinnoɗa e jokkere e ndam e won noon ceerno ne heewi wasiyade ɗum ɗo kala to mbawɗa wonde mi yeehi yoga e leyɗele funnaade mi yeehi tuggandema no Afrique de l'Ouest ɗo ha yettandema Gabon kala to garmi mbiɗa namno dental Madina Gounass so tawi min juuli ñande aljuma gonga ni pulago wano fiila hanki taw hande arade so min juuli aljuma min darima to damal juma ɗo dendagal Madina naaɓe ene mbaɗa taw moni fof e miskino hen e gala hen ene yaltina temedere ɗum woni dawol guesa ceerno kono golɗo dawol tawete ɗum noon Allah hokki en wurdiɗo e Madina Gounass Allah hokki en ɗannade eɗen mbaɗa toon dawol ganden ceerno kala ko mbawɗen waɗande ɗum ko needi e tinnade e dawol guesa he hakkudirde en ɗam wala ɓuri weldemi daw gol ɓuri weldemi e dawol ngol kala babiraɗo jaarowo e duuɓi temedere e babiraɗo ɗoweteɗo e suka mo wawa yaade jaarowo koyɗe jawowo ene fof hande dawi ari ɗo dawi dawol ngol e nangi dawol ngol ko kañum jeeyi ɗum ɗo ko yettere Allah min ko Sirédou Kalba e numéro am ko WhatsApp 78 385 89 98 e to banggue réseaux sociaux internet ko Guiro Sirédou Kalba sa waɗi a yiyat page Facebook mi salmini dendagal Madina Gounass Nadio e mbi ceerno to wawi wonde e almudo dental ngal e won noon ceerno ni wonmo wonani ɗo ko Madina Nadio e enen noon ko yettere Allah ɓame en dañi konngol ceerno haalno 1960 gol ha joni eɗen keddegol en dañi galleji ɗi en dañi diine o en dañi almudagal ngal en dañi to jaltuɗen hoodi woni woni yeɓe. Assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Hodere TV min calmini o min ñaguima jaami kisal gueno bojo yo duma mon no hannirta ni sikki ala hannde eɗen tawi ɗo e guesa ceerno tawi kay ko ziyara no wawno wade kala hitande eɗen gondi ɗo e lappol seede pulagu machallah ɗum noon en tottaɓe tan ɓe calmini yeeɓiyankoɓe Hodere TV mi salminima bisimillahi allahumma salli ala seydina mouhammadin wa sallim en jetti Allah no feewi tawɗen ɗo ko ɗo e guesa ceerno men hannde ko ziyara o no wowi ni eɗen ɗo kadi e Hodere TV ko lappol seede pulagu ngol settota ko fenane ba Kalidou Tukkal Malal e ba Boubou Demba Malal wamba emen ɗo e Madina Gounass legal Sifaw Sintiane Seck siraji diine ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Alpha Hammadou Malick Noum Pukar yo Allah ɓoynan en gurdam ceerno men kalifa men ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba kanko e miñi ko en kala e ɓesgu wonde cellal duumi ngal e hattan min beltima noon go oɗo morceau momin nangui kadi ɗo min mbiyata dental daka minen jaltini morceau ɗo wiyete dental daka Madina Gounass machallah en beltanimamo no fewi ɗum noon namdoɗe makko kanko inne makko mbawi rokkude heddiɓe inne nde ko Kalidou Tukkal Ba hoorejo lappol seede pulago machallah ɗum namirtoɗo musidɗo oɗo ko Boubou Demba Malal goto e lappol seede pulago wallahi oɗo kadi ko Alassane Amadou ko étudiant watta ko université Cheikh Anta Diop kono kadi ko bambaɗo ko ɓiya men voilà ko noon no yimani ko Alassane Amadou Tukkal Malal ɗo e Madina Gounass legal Sifaw onon ndini lappol e lappol seede pulago min gondi e lappol gotol guila holnen puɗɗiɗon ɗum bon lappol ngol fuɗɗama guili ɓooyi joni noon ko mawɗo on saaha haalama hen jogaji kewɗi e guiya puɗɗi ha toon yaara o saaha joni bisimilla président lappol ngol fuɗɗi tan konde fulɓe puɗɗi nde saabu guila hanki kala ko fulɓe ne golla ko wambaɓe cettoto ha hande noon sen kawre nde ɗo moƴƴere Allah min kocca kolle ɗi min gara min toftina min ciftina min jertina darde amen ko tati softinde e siftinde e jertinde siftinde koko ɓennuno hanki ko sectiraji ɗin en golluno ko ganduɗa koɓe golli ko majjata mayata softinde ko sagata
waɓe hande waɓe no monni min daro e softinde ɗumen nam jertinde ko yo en tinnoɗen e almudagal he tinnoɗen e diine o tinnoɗen e ticcani he tinnoɗen e yamirore nde yo Allah ɓoyni gurdam ceerno yo Allah ɓoyni gurdam ceerno machallah lappol seede pulagu holko firtata inde nde kadi somin mbiyama yon paccir ɗum holko firtata lappol seede pulagu ko fulɓe golli fo minen cettoto min mbi ko lappol seede pulagu ngol settota ko fenade kala ko fulɓe golli ko minen cettoto guila e hanki baba en mama tourou mama en ko fulɓe golli fo ko ɗiɗo ndewanno e fulɓe ne cetto holko saabi wambaɓe gimmi Madina Gounass dawol gartuɗon kadi ni weltinde pulagu ngu holko saabi ɗum aɗa andi goto fof banggue heedi o ko on mo wawi mawninirde min kocci nde min gari nde min kocci jale ɗe min barkinori hen kono min dutto e ko pinɗen tawɗen ko nde wonno wiya ko labbo tikko pulla Samba Bambaɗo Demba seksiraji diine ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba wi hoddu kala tawma ko ɗon ɓeydatuma so tawima e moƴƴere Allah ko ɗon ɓeydatuma nden noon kala tawma ko ɗon ɓeydatuma wadde so hoddu ari ɗo e guesa ceerno ko moƴƴere tan woni ɗo kadi ko dillinat fulɓe ɓe kala tawno ayi mo jiiɗa kala summane so jon holno woni weltare mum holno jiiruɗa kadi dawol ngol jiirumi dawol ngol ko weltare saabu guesa guerte ba gasi en gari to guesa makkari ga eɗen gandi ɗo ko pellital woni ɗo Madina Gounass eɗen gandi Alhaji Baba Malo wi wonko tiime Madina Gounass ala to tiime aduna he ɗum noon en jettiri ɗumen nam Allah min ti jiiye dawol hande ko weltare e softere eɗen gandi hande ma ceerno welto so ceerno weltima en malama aduna o fof malama yo Allah ɓoyno gurdam ceerno holko mbasiytoɗa jibinande Madina Gounass mbasitomi jibinande Madina Gounass ko yen tinno e ko addi ɗo mawɓe ko ɗoftoɗen ɗum ko addi en ko mbiɗen ken ferɓe tinnoɗen beela Allah wawa jaɓande en fergo ngo ñemtinen mawɓeɓe nde wonno eɗen gandi mawɓeɓe wonkoɓe keeɓi ko wonko wontoɓe ndewi haɓe keeɓi ɗum eɗen gandi sa yi aduna o fof hawri ɗo eɗen gandi ndeɗo moƴƴere Allah ala ko wawi wadde ni so wona Allah ko gueɗal ngal Allah hokki seksiraji diine nde o noddi tan aduna o fof ari leñol fof wino so heeɓi hen goto heddiɓe garat minen nde min gari min goni ko sifa hedde feturu min mbiyanno ko ladde kono hande ko leegal wambaɓe holno hitande garɗa ɗo Madina min gari ɗo ko 2012 guila min gari ko ɓeydare tan nde duttimi to min perno to ɓe mbi holno min jeeri Madina mbimi min mbiɗa jogui nimsumi koko mi jibinaka Madina ko ɗo ko moƴƴere tan woni ɗo ɗum noon tinnoɗen rufmani saabu o saha ɗo aɗa konti e jibinande Madina Gounass naajo o saha so neɗɗo yiiɗi heɓ jokkodirde e lappol seede pulago holno waɗata ha jokkodire to banggue noddirɗe amen ko 77 806 95 39 77 432 0 27 77 169 28 84 77 167 85 20 ɗo woni adresse lappol seede pulago est ce que machallah yiɓiyankoɓe Hodere TV o beltanama no fewi eɗen goni ɗo e nder guesa ceerno Amadou Tidiane Ba tawi kadi lappol seede pulago ene duusa pulago kala e kubal ɗum no emin jetta on noon onon Hodere TV emin ñaago noon Allah moƴƴere balɗe juɗɗe battane moƴƴe nde Allah nawrata golle ɗe yeeso dawol garwol hitande arde taw ko caméra ji spécial garata ɗo saabu emin teskibandiraɓe kala Allah jarama on jarama eyyi emin jetta on